Jam waale mon, banndiraaɓe tedduɓe. O ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, ari hofnude on. Ari hofnude on e renndude e mon ngoƴa. Banndiraaɓe leñol fulɓe, min ngaddi ko eeraango ngo min nginniri ñippen cumu. Ñippen cumu hakkunde ɓesngu leñol men. Noon mi rokka on jokkorgal am, mbele newo jokkondiral men, ndenndinen peeje men, haa mbaawen ñippude cumu luure hakkunde ɓesngu men. To ngoodam ko 0763442379. Woni e farayseere 07 63 44 23 79. Taweteemi hannde ko ɗo e ngenndi Waala Fenndo, woni Farayse. Ñallal hannde 10, lewru 10 ɓuru, hitaande 2020, jeytaama kadi e ñalɗi ngoƴa ngam heɗaade leppi ɓiɓɓe leñol ngol, ene mbonnondira, ene njennondira, ene ƴattondira, ene ngaybondira. Banndiraaɓe tedduɓe, tawi nguurundi mum ko wiyeede hare hakkunde wiyeteeɓe ko fulɓe aynaaɓe e wiyeteeɓe ko ñeeñɓe. Mi naataani e ko addi hare, kaalatmi ko caggal ko waawnoo wonde fof. Ƴeewen holno jam dañrete e ɓesngu leñol men, banndiraaɓe tedduɓe. Mi udditii hannde dental WhatsApp. Haadi ko ɗum njogiimi, ko ɗum mbaawmi. Mi eeriima e maggal kala mo leñol ngol waɗi ngoƴa. Faltaaki keewal duuɓi walla pamɗugol mum. Joom gannde toowɗe walla ko wonaa ɗum. Ceerno walla humam binne. Alɗuɓe leñol ngol, annduɓe leñol ngol, laamɓe leñol ngol, yontaaɓe leñol ngol, haalooɓe keɗane nafta ɓesngu leñol ngol. Gooto kala ene nodda e innde mum heeriinde, ngare ndenten, njeewtiden, ƴeewen holno ñippirten cumu peeñngu hannde e ɓesngu leñol meɗen. Ɗo pullo daroto, ƴatto pullo banndum, o jiidi leñol, jiidi ɗemngal, jiidi pinal. Ɗo neɗɗo daroto, sappano neɗɗo banndum. Ɗo neɗɗo daroto, haala geɗe coofɗe e banndum. Poɗɗen haɓde ko majjere, ñawu e baasal e feccooru hakkunde men. Haadi woni noon gooto kala wutte jogii ko ɗum yaarata jeere. Min ne mi waɗi eeraango, mi udditi ngal ɗo dental biyeteengal Ñippen Cumu. Miɗo eeri mo woni kala. Dañƴo fof yo neldam tonngoode mum, ɓeyde e maggal, njeewtiden, cakken peeje, holno mbaɗaten e ko ɓuri yaawde, gila e sukaaɓe men, mawɓe men, yontaaɓe men, e kala kala men, ndentinen, dañen feere wootere, ndaroɗen ngam ñippude ɗee ɗoo caɗeele gonɗe e arde bonnande en. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii ngenndiyankaagal ko goonga, so tawii haalooɓe waɗooɓe leppi ne nodda leñol ngol e ko nafata ɗumen ɓe, aɓe keddi, Ngare ndenten, jewtiden, ƴeewen holi feere mbaɗeten. Nanɗo fof ene waawi nannude banndum, so tawi ko haala ko ne hawran ɗum. Ɗum noon ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol, mo Agnam Yeroyaaɓe. Bisimilla mon, damal en udditi. Ngare mbaɗen ko mbaawɗen, Hamma Yerowel, danga yumma yoolima. On njaaraama.